nde hitande ujune ɗiɗi e nogase joyi so tawi won ko ɓuri nanede to funnangue leydi RD Congo e diwal Goma ko kure murtuɓe M23 e konunkoɓe Kinshasa e ballal leydi Rwanda to banggue M23 e noddirteɓe wasalendo en to banggue konunkoɓe ɓe hare wande hande hitande ko finoɓe e diwal Goma ina goni eɓitere jewte kewɗe mbaɗama gam kaɓorɗe ɗe ñippine kono ha joni ɗum laataki taw e lewru jeegoɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogase joyi e nanodiral sifama hakkude Kinshasa e Kigali to Washington lamargo dawlaji dentuɗo Amérique e ballal Donald Trump hoorejo leydi ndi e lewru 12 jewte goɗɗe joyitiɗe e toɓɓe 7 waɗama to dowa leydi Qatar hakkude ardiɓe RD Congo e murtuɓe M23 toɓɓe ɗiɗi sifama e majje heddi jeegom podnoɗe sifede e lewru 11 hitande ujune ɗiɗi e nogase joyi gila nden ɗe cifaka kono kabaru goɗɗo heɓaka holde jewte ɗe jokkata to dowa dental leyɗe Afrique UA nana waɗa hen peeje kono nanodiral labgal waɗani on banggue kadi alhaali nde hareta Goma fuɗnangue leydi RD Congo ma yewte ko yaaji e potital hooreɓe leyɗe dental UA ndu lewru ɗiɗaɓuru e hitande ujune ɗiɗi e nogase jeegom